Falore makko nden. Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi dewal ngal noneji, noneji, fii yo neɗɗo o wonu e ngurdam makko ɗam fuu ko e dewal o woni. Nde tawno si tawi dewal ngal woni no hunde wotere pet, tawa ko nden ɗon tu waɗete. Wonkiji ɗin ronkay no nden ɗon ɗi haaɓa nde, ɗi mette nde. Kono nde tawi dewe ɗen no waɗi noneji, noneji, tawi Allah subhanahu wa ta'ala e yurmede makko nden, ɗo neɗɗo on si ronki ɗum ɗa, mo wawi ƴettude ɗum ɗa, ma si ɗum ɗo fewnditi ko waɗa ko fewnditi kon, ha ɗum ɗon feƴƴa goɗɗum ko kadi fewndo, fii yo taw sa'iji makko ɗin fuu, jemma e ñalorma, bimbi e kikiiɗe, tawa ko e dewal o woni. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o humpiti e wondema ko tagiri neɗɗo, yo neɗɗo rewmo. Haray e toɓɓere nde yewten hannde fii muɗum nden, ko dewal ngal tawata no jeeya e dewe ɓurɗe mawnude e nde Allah subhanahu wa ta'ala farli e hoore meɗen ɗen. Kadi ko dewal ngal tawi no jeeya e dewe ɓuraaɗe yeebeede ɗen hakkunde meɗen hannde. Ɗulle ko honɗum woni ngal ɗo dewal? Ko ngal ɗo dewal ngal tawi Allah subhanahu wa ta'ala farli e hoore ma an oɗo neɗɗo, o wima waɗan ɗum ɗo oɗo. Nde tawno eɗen anndi Allah subhanahu wa ta'ala tuma goo dewe ɗen o waɗay piiji o inna yen waɗan mo kanko. Tuma goo o waɗay dewal ngal o wi'a ko waɗangol neɗɗo ɗimmo ma huunde kaari, ko ɗum ɗon o faala ya rewirmo e ngal ɗum ɗo. Yani golle ɗen hara ko wonɗe hakkunde ma e neɗɗo mo wuuriduɗa, kono ko Allah yamirma ya waɗu golle ɗen, so a waɗiri ɗe fii Allah no yamirma, hannde kadi ko ɗe dewal. Idan ko honɗum woni ngal dewal? Ko wiyete kon birrul walidayni. Ɗiggugol ɗofto ne'ano nene muɗum e baaba mum. E ngal ɗo dewal, woɓɓe no jogiti ngal aada. Woɓɓe no waɗi ɗoftagol nene e baaba ko aada. Ko leƴƴi goo mari ɗum, woɓɓe goo haray mara. Ko leyɗe goo mari ɗum, leyɗe goo haray mara. Ko nokkeeli goo mari ɗum, nokkeeli goo haray ala. Tawi noon ka tigi tigi ka haqiqa, ɗoftagol ne'ano nene mum e ben mum, ɗum ɗo wona aada ni, wona mbowka, ko dewal ngal Allah subhanahu wa ta'ala fawi e hoore meɗen. O yamiri en, o rerɗini en kadi e muɗum. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama yottini, ɓe ɓangini, ɓe noddi faade e muɗum, ɓe rerɗini, ɓe rentini e accugol waggol dewal ngal. So yiltiti kadi deftere Allah subhanahu wa ta'ala ka Alqur'an, en taway nokkeeli buy Allah subhanahu wa ta'ala no yamira en ɗoftagol nene e baaba. Nokkeeli goo o rentina en ƴaggangol ɓe. Nokkeeli goo o sifano en yimɓe moƴƴuɓe attiiɓe en ka hoore leydi ɗo, du'aaji ɗi ɓe waɗanno mawɓe maɓɓe ɓen. Idan ɗum ɗo fof ko hollugol en dewal ngal, ko dewal haana ngal waɗeede, ko dewal ngal tawata neɗɗo haana welsindaade. Bal on ti waɗirta ɗum ɗo fii wiigol tun awa, ɓay ɓe moƴƴike e makko, mo haani moƴƴaade e maɓɓe. Ɓay ko kamɓe tampanno mo fewndo o gayna, kanko e mo haani ɓe tampande. Wona ber ɗum ɗo tun on ti waɗirta, o waɗiray fii ɗum ɗon tawde kadi Allah fawi e hoore makko yo waɗ ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala o wi en ka Qur'an, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Joomi ma ñaawi, bi maana o yamiri, wondema wata o rew si wona kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Watti ɗon mawɓe mon ɓen moƴƴe e maɓɓe. Mawɓe mon ɓen moƴƴe e maɓɓe. So en ndaari E nde ɗo yamiroore, Allah subhanahu wa ta'ala baccindiri dewe ɗiɗi ɓurɗe mawnude dewe ɗen fof. Dewal aranal ngal ko rewgol Allah tun, ɗum ɓuri mawnude dewe ɗen fof. Alaa e dewe ɗen ko hitti, ko mawni, haa hewtiti wootinɗingol Allah subhanahu wa ta'ala, waɗa mo gooto, rewa mo kanko tun, ɗoftoo mo, waɗa yamirooje makko ɗen, acca haɗooje makko ɗen, dewe ɗen fof ko ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri mawnude. Si feƴƴii ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala ƴetti moƴƴagol ma an oo ɗoo ɓiɗɗo heɓaaɗo, o ƴetti moƴƴagol ma e neene ma e ben ma, o waɗi moƴƴagol ma ngol e maɓɓe toɓɓere ɗimmere, ɓaawo nde o yamiri rewgol mo ngol, o wii ma, "Wa bil walidayni ihsanan." E mawɓe mon ɓen, moƴƴe maɓɓe. Ƴette micro on, hala on yewte seeɗa. Hala on jaɓodire. E o wi, "Wa bil walidayni ihsana." Mawɓe mon ɓen, moƴƴe e maɓɓe. Bi maana moƴƴe e maɓɓe, ɗofteeɓe, ne'aneeɓe, okkoreeɓe, woɗɗintinee maɓɓe kala ko wiyetee ko lorra. Ɗum ɗo ko dewal ngal tawi no waɗɗi e hoore neɗɗo on waɗugol. Si o waɗaali ɗum ɗo, haray himo lundi Allah subhanahu wa ta'ala, wonaa mawɓe makko ɓen tun woni ko o lundi. Idan, haray no haanani neɗɗo on o annda ɗoftagol mo, ne'anagol mo neene makko e baaba en makko. Ɗum ɗo ko dewal ngal Allah subhanahu wa ta'ala yamiri. Ɗum wonaa aada nokkuure, wonaa aada leñol, wonaa aada leydi. Ko dewal farlangal e hoore jiyaaɓe Allah ɓen ɓe fuu maɓɓe. Kala wiiɗo, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Haray Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo nde o baccindiri ɗiɗo ɗiɗi, wano noon kañum kadi, o baccindiri, o haɗi sirkangol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Nde o haɗi sirkugol ngol kadi, o baccindiri sirkugol ngol e ƴaggangol ngol neene baaba. Idan haray, ɗo wi'a neɗɗo julɗo on, kala mo o woni, hara no jeyaa e ko faljinta yimɓe buy, ma bal ko faljini yimɓe buy, sikkogol maɓɓe, sinno fii ɗoftagol neene e baaba no wowleede, haray ɗum hannde kadi ko fayɓe ɓen tun fawi. Amma neɗɗo o so hellifaama, o woni joom ɓeynguure, haray hannde kadi himo waawi dartaade neene makko e ben makko, himo waawi wolande ɓe kala ko o faalaa, himo waawi waɗde kala ko o faalaa. Allahumma la, na no woniri. Ɗoftagol neene e baaba, si a heɓii duuɓi 80, hiɗa haani ɗoftaade neene ma e ben maaɗa. Si a heɓii 100, hiɗa haani ɗoftaade neene ma e ben ma. Bal kala jibinaaɗo no fawi e hoore makko ɗoftagol mo neene makko e ben makko. Idan, haray no jeyaa e ɗoftaareeji ɗin, ko tawata kon an neɗɗo on hiɗa haani waɗde, e yewte seeɗa e muɗum, neediiji ɗi tawata ko ɗii ɗoo haani feƴƴude hakkunde neɗɗo on e neene makko e ben makko. Sabu si en taskike alhaali on ka fewndii ɗoo, ngurndan men ɗen ka woni ɗoo, e yimɓe wi'uɓe hoore men ko en julɓe, en ndaari hakkunde ɓiɓɓe ɓen e mawɓe maɓɓe no woniri non, en taway huunde nden no hulɓinii. Ko waɗi haani neɗɗo on si nodditike e huunde, tawa nde yi'ete makko e nokkeeli ɗin fuu. Kono so tawii tun ko yimɓe juulooɓe, kono kala ko wattee kon e bonnere ka heeferaaɓe ɓen, kañum ɓen juulooɓe ɗon hiɓe mari, haray alhaali maɓɓe no hulɓinii. Idan haray, nde wonde siɓɓe meɗen ka hoore taabal ga, Cheikh Oumar Julde Diallo, ɗo ɓe wona e ba haa gayna yewtere men, inchallah subhanahu wa ta'ala. Haray, nde ɗo huunde, ko ɓe neeɓuɓe ka saare ɗo, kamɓe kadi yanngoduɓe e ɗaɓɓugol ganndal, haray ɓe humpitii ko yowitii e ɗum ɗo kon, parce que piiji ɗin ɗo wonaa binndi tun. Neɗɗo on kala wuurɗo ka teeren ɗo hannde, wuurɗo ka yaasi ke wonɗen ɗo hannde, tawi himo taskaade, o alaa munnaade yaha, o ndaari ko woni ɗo kon, taway haray o taway tigi tigi on ko woni nder ɗo, e nder saare nden kon hannde, ƴaggere ɓiɓɓe, haray ɗum ko huunde hulɓiniinde nde tawata Hay si lutti bonnere nden ko nde ɗo tun, nde tun no waawi haɗude jamaa on heɓude moƴƴere. Tanƴini haray, onon kadi ɗo waɗde mulahaza e nokkeeli ɗi wonɗon e rewde ɗin, e yimɓe ɓe wonɗon e wuridude ɓen, e ɓe wonɗon e jentaade ɓe wonɗon fottude ɓen, e nde ɗo toɓɓere, si en taskike en taway ko yeebaande, mi anndaa haray so tawi no woodi ko waɗɗon mulahaza e muɗum. Naam, ko noon woni haray, alhamdulillahi rabbil alamin, on jaaraama, on weltanike, on weltanike jamaa on ɓe jentaaɓe ɓen, haray toujours ɓe ɓeydu wattande la ɓe jento, puisque mawdu mo addan ɗo, ko mawdu wonɗo importance moƴƴa, haray si tawi jamaa on etike gollitiri ɗum ɗo, haray ɓe heɓay nafoore aduna e laakhira. Haray vraiment no hulɓini haa feƴƴiti anngal ɗoftagol mawɓe ɓen, woni gaawo, woni ka men o, woni nokkeeli goo e ko ootigi yiyata kon, waawata hay expliquer tellement ko hulɓini no hawni. Si tawi neɗɗo on o wakkilike gila ka jombugol neene on tigi taw o jombi haa o heɓi wano geɗal ɓe, o heɓi wano towɓe darnde, tawata ɓen wonaa nafugol mo, ko lorrugol mo, haray no hulɓini. Haray oɗo ɓiɗɗo woni ko mo paykun, woni ko o njano, woni ko o resaaɗo, woni ko o resuɗo, haray no fawi e hoore makko ɗoftagol neene makko e ben makko. No jeyaa e neediiji ɗin ɗi neɗɗo on haani waɗande neene mum e ben mum ɗin, go'o tawo ɗoftagol ɓe. Ɗoftagol bi maanaa ko si on tigi wi'i waɗu, jaɓa waɗa, haray ɗa welti. Ko neɗɗo no wi'a ma e waɗu huunde, yaha waɗa nde, kono hara ɗa siiɓetaade. Waɗa nde, hara hiɗa muni. Waɗa nde, hara ko waɗirɗa nde ko fii alaa ko wawɗa. Ɗum ɗo wiyataake ɗoftaare. Idan ko yo taw si an oo ɗo ɓiɗɗo, si neene ma, ma ben ma wi'i ma waɗu huunde, tawa a jaɓay waɗa nde hiɗa welti, waɗa nde hiɗa ɗofti, waɗa nde hiɗa anndi ko mo haanuɗa waɗande, wonɗa waɗande nde ɗo huunde, ko a haanuɗo kadi waɗde nde, woni e waɗde nde. Idan si tawi ɗum no ka hakkil ma, no ka fondo ma, idan a waɗay nde hara sonjaaki. Donc ɗum waɗi no jeyaa e ko neɗɗo on haani waɗde kon hakkunde makko e neene makko e ben makko, ɗoftagol ɓe daa'iman wa abadan. Ko aldaa e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu ɗen anndi Nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Haanaaka ɗofteede neɗɗanke e hoore yeddugol taguɗo on. Allah subhanahu wa ta'ala e hikma makko on, o waɗi haqqeeji ɗin, o senndi haa o gayni. O waɗani kala haqqe, o attiki, o waɗani hoore makko, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, haqqeeji makko ɗin. Haananaa neɗɗo on ƴettugol haqqeeji Allah ɗin jonna hay e gooto. Wonaa malaa'ika, wonaa annabaajo, wonaa neɗɗo goɗɗo goo. Idan wa kadhalik, o waɗani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haqqeeji. Haqqeeji Nelaaɗo ɗin kadi, goɗɗo ko o toowi darja o e ganndal, ko o wakkili waɗde wo dewal, ko o tiiɗi wo e martaba ka diina, o haanaaka jonneede haqqeeji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam. Ko wano non kañum kadi, o waɗi haqqeeji hakkunde yimɓe kala wuuriduɓe. O attike, o waɗani neene e baaba haqqe e hoore ɓiɗɗo maɓɓe on. O waɗani ɓiɗɗo on haqqe e hoore neene makko e ben makko. Ɓaawo ɗum, o waɗani resuɗo on, resindirɓe ɓen ɗiɗo, mo kala mari haqqe e hoore oya. Ɓaawo ɗum, o waɗani enɗan ɗan siɓɓe jeyduɓe ɓen, mo kala no mari haqqe e hoore oya. Ɓaawo ɗum kadi, o waɗani yimɓe tawtirɓe ɓen, kala no mari haqqe e hoore oya. O waɗi yimɓe laamiiɓe ɓen no mari haqqe e hoore yimɓe ɓen o laamii ɓen, laamaaɓe ɓen kadi no mari haqqe yimɓe hoore yimɓe laamiiɓe ɓe ɓen. Idan neɗɗo fof no mari haqqe e hoore oya. Idan ma yimɓe ɓen, si ɓe wonay julɓe, ɓe yi'e julɗoyaagal maɓɓe ngal nafa ɓe, ɓe annda kala ko honɗum woni haqqe muɗum on, kala hetta haqqe muɗum on, hara a ƴettaali haqqe Allah jonna neɗɗo, ma ƴetta haqqe neɗɗo on jonna Allah, ma ƴetta haqqe Nelaaɗo on jonna karamokoojo, ma ƴetta haqqe karamokoojo on inna jonna Nelaaɗo. Ƴettugol piiji ɗin jillindira, ɗum ɗo no jeyaa e ko sonji jamaa julɓe ɓen hannde. Enen en jaɓii tun, si woni ko moƴƴere, ko yo nde waɗe tun, hay si naa no nde waɗetee non, yo nde waɗe tun, hay si naa ka nde waɗetee ɗon, ɗum ɗo waawataa yonde julɗoyaagal, ko ma jaɓen piihun kala woni place muɗum. Idan, haray e wasiyo neɗɗo kala, neɗɗo julɗo, yo jaɓu o ɗoftoo neene makko e ben makko. O jaɓa yamirooje maɓɓe ɗen, kala yamiroore maɓɓe nde tawata wanaa yeddugol Allah, bi maanaa ɓe innaali ma yahu yara beere, ɓe innaali ma yahu fima cigarette, ɓe innaali ma yahu amoya, ɓe innaali ma yahu wujjoya, ko ɓe wii ma ko gollanan ɗee golle ɗoo, haray no haani ya ɗofto, jaɓa waɗa golle ɗen, ɓurna yamiroore maɓɓe nden e hoore yamiroore wonɗo o wonɗo, si wonaa Allah e Nelaaɗo makko. Wano non kañum kadi, hiɗa haani newanaade ɓe. Hara on tigi wonaali neɗɗo ñaaɗuɗo, neɗɗo sonkoowo, neɗɗo fiifotooɗo yeeso neene mum e ben mum, ko ɓe wowli wo himo haaɓo, ko wowli, ɓe wowli mo siiɓo, ko ɓe wowli wo himo fetta e hoore maɓɓe, meɗen anndi ɓiɓɓe buy hannde honno wayi. Allah subhanahu wa ta'ala ko wino, ɓaawo ndi, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin, wala tanharhuma, wa qul lahuma qawlan kariman, wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa bil walidayni ihsana." Mawɓe mon ɓen ɗiɗo, nene mon e ben mon, moƴƴi e maɓɓe. "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma." Si woni hewti ka ma tawama, a tawama, nayewu goɗɗo e maɓɓe ma nayewu ɓe ɗiɗo kala, wata a wolan ɓe konngol fiifagol, wata a wolan ɓe konngol ñaande, yewtuɓe konnguɗi ma ɗin hara hiɗi newi, ɗi ala ko barminta, konnguɗi ma ɗin hara hiɗi ɗaati, ɓe nantaɗi ɓe mono, ɓe nantaɗi ɓe tikka, ɓe nantaɗi ɓe ninsa, ko honɗum ɓe ɓanno siga maɗa? Ko ɓuri bonde fuu, ko ɓuri bonde ka aduna ɗo, ko tuma jibinɗo jooɗi ndaari ɓiɗɗo muɗum haa tawi moodi ɓurannolan hara mi heɓaali oɗo. Ɗum ɗo ko hunde sattunde e wonki ɓiɗɗo, si wayi ni haray ko ɓuri mo moƴƴande ko hara o woodaka. So tawi yehi haa mawɗo on tigi on ndaari mo ka hoore haa ka koyɗe, ndaara moodi ko ɓiɗɗo anni, kono ko ɓurnonolan moƴƴande hara mi jibinaali oɗo. Si ɓiɗɗo wayi ni haray o perdi hay si mo juulude, haray o perdi hay si mo janngude Qur'an, haray o perdi hay si mo nodditi ko julɗo. Ko waɗi tikkere maɓɓe nden si tawi ko siga sabu makko, sabu ko ɓiɓɓe goo woni e waɗde hannde, tawata ko mben mum wallini wo ɓe sortay. Kala ko mben maɓɓe wallini ɓe sortay ko ɓe yaada e muɗum. Si nene maɓɓe jonnama dépense, si o weddidi ko ɓuri fanɗude, ɓe ƴette dépense ji ɓe yaada e muɗum. Kanko tigi tigi on, kala ka o iwan nen makko, ben makko ko sonja. Wona ñamete walto ka suudu ronka ƴettude, wona mbuɗo walto ka suudu ronka ƴettude, wona lincu walto ronka ƴettude. Bal hay oto on o naata o ƴetta piiji goo ka nder oto naɓa yeeyoya, o naɓa ɗum o waɗa haajure makko. Ɓiɗɗo wawɗo ni oɗo si wi'i hoore mum ko julɗo ko fenande o woni. Idan hay no haani kanko ɓiɗɗo on o haɗama hay wi'angol nene makko e ben makko, "Mi ronkani on hay ngol konngol ɗon." Itti e sikke lorrugol ɓe ka konnguɗi, ma ɗum e lorrugol ɓe ka kuuɗe. Idan haray ɓe wasiyo tintini sukaaɓe ɓen, yo ɓe watta yila ɗum e wonde ɓe heewa buy maɓɓe hannde hay jentagol émission radio so tawi woni ko fii diina woni e woleede. So woni tun ɓe nani si'ar diina kam fuɗɗama, ɓe kupa radio kon kun, ma ɓe ɗaɓɓa goɗɗum ngo ko ɓe hilno haa hewta ko ɓe faala kon. Idan anndale, anngal jentagol maɓɓe ngol, anngal janngugol maɓɓe ngol, anngal wondugol maɓɓe e jannoɓe ɓen, ɗum ɗo no jeeya e ko waɗi ɓe ni. Idan si ɓe rentaaki e muɗum ko perti addoyta. Idan haray no haanani kañum ɓiɗɗo on yo o newo e yeeso mawɓe makko ɓen, wata o ñirɓino yeeso maɓɓe, wata o puttinɓe gite, bal wata o ndaaru ɓe ndarɗe mone, ndarɗe tikkere, ndaarugol ɓe senngo yitere itta bote maɓɓe, wata o waɗ ɗum. So Allah wi, "Wala tanharhuma", wata kadi a gufu ɓe, ta wikko ɓe. "Wa qul lahuma qawlan karima." Wowlan ɓe konnguɗi wonduɗi e teddungal. Tawa tigi tigi on ngol ɗo konngol, goɗɗo ko siga ngol haani wolande ben mum. Ngol ɗo konngol, goɗɗo ko siga ngol haani wolande nene mum. Tawa teddungal no nder konngol ngol. Par ce que eɗen anndi konngol, hay e jonnugol goɗɗo ñaamete, konngol teddungal no woodi. Konngol kadi no toon ngol wonaa teddungal. So a jonni goɗɗo ñaamete jooni, a inni hino ɗo nafakka moɗon on, ɗon a jonni mo ñaamete on, a watti teddungal e nder konngol ngol. So a inni hino ɗo ko dekkata kon. Idan fof a jonni mo ñaamete on. Kono noon konngol ngol wonaali konngol teddungal. Idan o wi, "Wa qul lahuma qawlan karima", wowlan ɓe konngol teddungal. Idan konngol fof no woodi no wowliranta goɗɗo, ɗen anndi tentini ko ɗenngal meɗen. Hiɗa waawi wiide goɗɗo ar, hiɗa waawi wiide mo seeno, hiɗa waawi wiide mo ŋañco. Ɗum fof no wowlo nder ton. Idan haray konngol teddungal ngol, Allah ɗo kala précise o wi, "Wa qul lahuma qawlan karima." Wowlan ɓe konngol teddungal. "Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma." Ta minimise ɓe, ta ittu bote maɓɓe. No annda neɗɗo si yehi haa o nawyi, o jibini haa o ronki, feere alaa on kaanay, feere alaa o seway, feere alaa haray hannde ka tentini si goɗɗum alaa, tentini si ganndal alaa, jawdi alaa, laamu alaa, junngo on tigi, haray o woni neɗɗo fanɗuɗo yeeso fof. Par ce que ko mara valeur makko, haray ko darnde makko nden, nden ɗon iwi jooni. Jooni noon fii o wayi ni, an wata ittu ɗum bote makko. "Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma", pottin ko wiyete kon jaasere maɓɓe, rontanana ɓe yurmeende. "Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Mi joomi, mi torike ma, yurme ɓe ɗiɗo, Moƴƴoy ɓe ɗiɗo. Allah, mi torike ma, moƴƴin fiyaake ɓe ɗiɗo, wano ɓe tampiranno lan ko mi woni to sukun. Ko waɗi, ko ɓe waɗan ma kon gooto wata ma waɗande ɗum. Ko ɓe waɗan ma kon huunde a waawata waɗde kadi haa tawa a yoɓii ɗum. Fii honɗum? Kamɓe nde ɓe dankotono ma, nde ɓe ñamminayno ma, nde ɓe holtinayno ma, nde ɓe wakkilotono fii fof fii maaɗa, ko ɓe tanƴini ko ngurdam maaɗa. An, si a woni haa a waɗanii ɓe ɗiɗo, si a holtinay ɓe, si a ñawnday ɓe, si a ñamminay ɓe, kala ko wonɗaa ɓe waɗande, ko wonɗaa waɗde, ko wonɗaa waɗde fii haa si ɓe maayi hetta hoore ma. Idan, onon ɗiɗo na anniye gooto jogiɗon. Kamɓe nde ɓe dankotono ma, heɓe dankaade ma, fii haa wuura, hiɓe tanƴini ngurdam ma, hiɓe yeli ngurdam ma. An hiɗa dankaade ɓe, fii haa ɓe maaya hetta hoore maaɗa. Idan anniye ɗe wona gootum, innamal a'malu binniyat. Ngol ɗen ko anniye ɗen ndaarirte. Idan no haanani jibinaaɗo on, woni ko o paykun, woni ko o mawɗo, woni ko o ganndo, woni mo wonaa o ganndo, woni himo mari, woni o alaa, woni himo laami, woni o laamaaki. Hay si a heɓii garaadu honɗunde ka laamu, hay si a heɓii darja honɗunde ka laamu, hay si a heɓii diplôme honɗunde e ganndal, hay si mananku maa ko woni tawi sooda e Madina fuu, a haanaa wiide neene ma wus, a haanaa wiide ben ma wus. Kono eɗen anndi hannde yimɓe ɓe ɓuri heewde kon, si jiifa on heewi, haray ko neene on e baaba on wontata ɓiɗɗo. Ɓay jawdi no woodi. Ɓe ɗoftoo. Haray hannde kadi ko patron o wii wo ko ɗum. So o dagini no dagi, so harmini no harmi, so wii oɗo no jokkondiri e mo jokkondiri, so wii oɗo okkorte, okkorte, so wii oɗo no walle, o wallete, amma neene baaba suusa wolde hannde kadi ko ko o wii wo. Bal eɗen anndi kadi no jeyaa e ɓurɓe hannde marɓe moyen buy, no jeyaa e ko ɓe jaasiniri mawɓe maɓɓe ɓen, si ɓe addii mawɗo maɓɓe on ka maɓɓe, ko ɓe loosata mo kaka gollo ɓe loosetee ton. So ƴetti neene ma e ben ma a loosi ka anasi to, a naati ka suudu ma labaandu, ana anndi a waalike. Tawi ko naɓangol ɓe ñaametee ɗon wa kasoojo. Tigi tigi on ɗum no jeyaa ittere bote. Ko ɗum waɗi mawɓe buy si ari ka saare ɗo, ɓe inna ɗo, a tawande ka min hote ka fulawa. Sabu ɓe renti jaasere ko ɓe wondi e muɗum kon. Ka ɓe wonnoo to ko ɓe indépendant, ɓe jogii teddungal, eɓe accate fii maɓɓe. Kono ɗo hannde enen zamaanu mo fewniɗen on, a yi'ataa wi o ɓay nenen ɗo mi accu nde ɗo huunde, ɓay baaba no ɗo mi accu nde ɗo huunde sabu maɓɓe. Accirantaa ɓiɗɗo mum on sabu neene mum, accirantaa ɓeyngu mum sabu neene mum, accirantaa golloowo mum on sabu neene mum, accirantaa kawtal sabu neene mum. Idan tefa lanndaaki, si ɓe faalaa yo ɓe welto, si ɓe faalaa yo ɓe mono, ɗum ɗo wonaa jikku neɗɗo jibinaaɗo ni. Idan haray no haani neɗɗo yo watta yila e ɗum ɗo. Wano noon kañum kadi, neɗɗo on no haani reenude teddungal maɓɓe ngal, innde maɓɓe nden, hara o wonaali sabu bonnugol innde maɓɓe nden. O wonaa sabu e bonnugol nanɗe maɓɓe ɗen. Wano noon kadi, ɓiɗɗo on no haani etaade kanko kadi, o golla, o weltina neene makko e ben makko. Si en ndaari hannde ndugguseeji buy ka saare ɗo, bal jiwɓe buy ka saare ɗo hannde. Ko hannde a yi'ay ɓiɗɗo debbo no sekki kayehoy muɗum, no yahude ka lekkol, sekko koy arta jooɗo comporto, neene mum rondo siyonje yaha ɗaɓɓoya ndiyan, rondo yaha ɗaɓɓoya dépense, immo arta kadi jooɗo yango defa, o ara tawa ko ñaamugol purƴa. Ko jooɗagol e téléphone hoy cokkugol, jooɗagol e vidéo hoy e ndaarugol, jooɗagol e Carrefour hoy fello wola kala ko faala, hara neene mum no yango to no jooɗi. Oɗo ɓiɗɗo debbo hay o heɓi ganndal ngal nafata fus. Bal hannde ɗum waɗi tawata ɓuri heewde ɓiɓɓe rewɓe hay defu waawata. Ñande hewti ka dewgal mum tawa wawata defude. Parce que ɓattata ko ni kadi nen mo defata ɗo. Si weeti bimbi no e programme muɗum, si artino e programme muɗum, tefa ko honno defirte, tefa janngo ko honno defirte, annda hay huunde ko watte, kañum no naatun e lince mum no pooɗo, no mantara lincun lannay kum buge janngo. Neɗɗo ko haani mantorde ko kuuɗe mum moƴƴe ɗen, wona lincun kun o watti. Sabu kun lincun lannay kun no. Hannde cukaale buy, hannde si en ndaari, ɓaccol to immike 7 heures, na Qur'aana ƴettata. Si immike e 7 heures, ko balorde mum nden ka Carrefour. Daro tappa balon ɗon, neene mum immo rondo bidonji ɗaɓɓa ndiyam. Tawi eɗen anndi hannde no woodi e nder saare nde nokkeeli, tawa ko ya traverse goudron on ƴoogoya. Si hay yummiraawo no rondo bidon mo 20 litres, tawa mo mari sagata ndin no e tappugol balon. O suka ɗo kadi ko ɗum faala, hono ta battane makko ɗen. Hono o perdi. Idan hara ɗe wiya sukaaɓe watta sika ɗum piiji. To neene ma rondo ɗaɓɓoya ndiyam, rondo ɗaɓɓoya kemmu, rondo yaha ɗaɓɓoya ko ñaamete, tawa hiɗa jooɗi ɗon e sonkangol ente, hiɗa jooɗi ɗon e jattugol paykoy, hiɗa jooɗi ɗon e wujjugol, ɗum ɗo nafataa ma hay fus. Neɗɗo si tawi ko ni o wayi, siga ɓee ɗo waawataa lontaade leydi janngo. Ɓe waawataa. Idan, si tawi yehi haa tawi ko siga ɓe heddi e leydi ndin, haray ko heddi ko Allah halkani, Allah dandu en. Idan, haray si needi alaa e neɗɗo, yurmeende alaa e makko, haray ɗum ɗon naa ko haani. Ko ɗum waɗi ɓiɗɗo no haani etaade golla ko weltinta mawɓe makko ɓen. Ɓe ɗaano, ɓe fina, ɓe tawa dammugal ngal he debbiɗoji ndiyam. Ɗum ɗo tiwni. Immoɗaa bimbi law, ƴetta biroji ɗi fof, yaha ƴoga Allah joɗɗinanaa ɓe. Ƴetta kaye maa ko nene mi yaade ka lekkol. So a yahi a janngi, a faama ko janngata. So a yahi a janngi, ko heɓuɗaa ko waɗe barke. Kono so tawi woni naani, ko immagol maƴƴina ɓe honka baafe. Min do wallele mi yaha ka lekkol. Ko forcé ma ɓe soodane ma hay ko huunde nde tawata na la budda. Ɓay ɗa anndi ɓiɓɓe buy hannde sonja maɓɓe on no ɓuri no ɓe hottata. Si ka lekkol ko sonja. Si ko ƴetteede ko sonja. Kala ko woni kamɓe ko ɓe donngal tun hannde kadi e hoore mawɓe maɓɓe ɓe. Hay si yehi haa ɓe jibini ɓay hannde ɓiɓɓe rewɓe buy hannde. Si jibini haray mawɓe maɓɓe ɓen no maapi ko ɓiɓɓe maɓɓe on jibini kon ɓuri ko modi debbo maapi kon. Fii honɗum? O faway neene makko soodugol valise. O faway neene makko soodugol conci. Ko obligatoire si ɓe mara ko ɓe ñawlo. Si naa ɗum ko ɓe wullu e maɓɓe ɗon, o maapina ɓe, o aanina ɓe, haa tawa hannde kadi ɓe wonta. Si ɓe waɗaali, ɓe wonta e ɓuttu. Si ɓe waɗi, ɓe wonta e ɓuttu. Sabu so a ɓiɗɗo ma on no ɓiɗo, a sonjoto. Jooni noon, so o muññaaki, o ɓitike yeeso ma, hara sonjote. Hol naɓata neene ɓe buy hannde e ñawlagol, naɓa ɓe ƴettugol piiji ukko e koye tawata ɓe fenata. Idan, hara ɓe sonjodiino e ma nde ɓe jebin ma, ɓe sonjodii e ma ɓe ne'ii ma, ɓe sonjodii e ma kadi nde yaaɗaa ka dewgal ma tawa ɓe fuɗɗo e sonja kadi. Tawa so a jibinii ko ɓe sonjo, kala ko heɓuɗaa ka ma ton ko ɓe sonjo kadi. Ɗum ɗo wonaa huunde labaande. No haani a ɓiɗɗo on tigi ndaha eta mawɓe ma ɓe, moodi mi townitanii o. Conci miɗo mari ko, a mari complet tati nayi. Moodi yoni, mi yondinori ɗum ɗo tan tampin hoore mo ñoolo ko jonnonmi. Linki en ko ka waalo miɗo mari, tan tampin suñugol ɗum, mi heɓa ko mi mari kadi ɗo waalo. Tan tampin hoore mo. Kono hannde si en ndaari alhaali jamaa on no woniri noon, en taway problème ji jokkuɗen ɗin tigi, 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 ko enen woni yeeso majji e ɓaawo majji. Sabu yeddugol Allah, wonaa yahgol tun ka beereten yarte ton. Wonaa yahugol ngol tun ka amete ton. Naam, ɗin ko geddi noon. Kono huuwondiral bongal wongal hakkundeeji yimɓe ɓen, hakkunde resindirɓe ɓen, hakkunde neeneeɓe ɓen e ɓiɓɓe ɓen, hakkunde siɓɓe ɓen, si en ndaari ɗen huuwondire bonɗe wonde hakkunde wondigal ngal, hara wonaa taw hakkunde leƴƴi leƴƴi, ko hakkunde musidal ngal tun, huuwondiral bonngal wonngal hakkundeeji meɗen ngal, en tawa ɗum to yoni ko lorra yimɓe. Idan, haray hiɗen wi'a ɓiɗɗo on yo eto, o golla ko weltinta mawɓe makko ɓen, o ndaara ko tawata kon fof weltina ɓe, golla ɗum ɗon. Wa kazalik, hiɗen wi'a ɓiɗɗo on yo o diiso neene makko e ben makko e golleeji makko ɗi. Tawa ɗo hoore ma neɗɗo indépendant mo alaa jeyɗo. Ɗo faala waɗde huunde, neene ma no ɗo, ben ma no ɗo, diiso ɓe. Ah, miɗo faala waɗde huunde, ko honɗum yi'anɗon lan e muɗum? Bal feere maɓɓe nden no ɓuri feere wonɗo o wonɗo. Parce que neene e baaba wattata ɓiɗɗo feere kaanunde. Allahumma, sina seeɗaaɓe. Ɓen kadi haray, hay si ɓe waɗi, ko sabu anngal anndugol, kono wonaa anniye. Tuma fof neene e baaba jooɗi watti ɓiɓɓe feere, tawi nana fayde, haray ko sabu anngal anndugol maɓɓe, kono wonaa sabu anniyagol makko boni. Ɗon noon hiɗa haani anndude ɗum. Idan no haani ɓiɗɗo on yo diiso neene makko e ben makko e piiji ɗi o watta ɗin fof. Si tawi woni o tawi feere nde ɓe addi nden, nde ɗo nde nafataa mo, nde waawataa yahde ko faalaa kon, yo o ngantino, yo o jeeju, yo o anndin ɓe, e so waɗaali dow ko ɓe wi'i kon, wonaa ƴaggangol ɓe, wonaa salanagol ɓe, ko tawde haray o yiɗi goɗɗum ngo ko tawata ko ɗum ɓuri haanude. Kono yo taw hiɓe faamondiri, hiɓe anndi wonaa ƴaggere waɗi ɗum. Bal woni si ɓe anndi naa a ƴagguɗo, hiɗa ɗofti ɓe piiji, ko ɗum ɗo ari a ɗofti, a diisike ɓe, ɓe jaɓi. Ɓe diisike ɓe ɗum ɗo, a diisike ɓe ɗum ɗo, ɓe jaɓi. Kala ko ɓe adda ma feere a ƴetti, woni piiji 10, jeenayi fof ɓe addi feere a ƴetti, 10 ɓon kon aɓe innoyi ɗum ɗo noon, inni a ɗo acce jooni waɗiren ni, kamɓe kadi ɓay ko ɓe marɓe hakkil, ɓe wattanay yila. Idan ɗo so a ngantinike, sikke alaa ɓe jaɓay. Idan haray ko wona noon kadi, ɗe wi'a yo neɗɗo on nooto noddaandu maɓɓe ndun tinna. O ara kadi hara himo welti. No woodi ɓiɓɓe ɓe neene mum noddata ma, ben mum noddata. Ɓe nooto. Ɗo ko haaju maɓɓe. No woodi noddeteeɓe ara, hara no ɓiññi, no ñirɓini, no muni. Ko honɗum noddirɗon mi? Mi ari, awa ko honɗum? Hay so mo faalama wolande huunde, o wata nde wolde tan ɗon. Idan, ko yo ar, hara ɗa welti, hiɗa anndi nodduɗo ma on ko giɗo ma noddu ma. Ko nafoowo ma noddu ma, ko yiɗanɗo ma noddu ma, ko wonɗo etaade fii ya mal, ko on noddu ma. Ara hara ɗa welti. Ɗum ɗum woni noddaandu ndun ko gite e gite, woni noddaandu ndun ko e téléphone, woni noddaandu ndun ko e lettre. Si yahii haa mawɗo ma o wi'i, "Miɗo faala ma yi'ude," kala ka wonɗaa, accitu ko nannguɗaa kon. Wakkiloɗaa ara. No woodi ɓiɓɓe buy hannde wonɓe e yaltude, yaha ka yaasi jooɗoyo, neene mum jooɗo ɗo ɓiɗo fii mum, ben mum wona ɗo ɓiɗo fii muɗum, fof no yiide ɓiɓɓe mum ɓe yeeso mum, kanko kadi mo faala yiide ɓiɗɗo makko e yeeso makko. Huunde watta a jonnataa ɗo mbuuɗi haa ɗum itta souci makko on. Ko ittata souci makko wo ko seydi a dari yeeso makko. Idan, si o noddiima ko ya wakkilo ara. Na'am, yahugol ɗaɓɓere ndon haɗaaka. Kono non, e hoore kadi yo taw hara hiɗa diisi ɓe si yahuɗaa. E hoore kadi si ɓe wi'i ya ar hara a aray. Kono ta yahu inna an fannin a heɓaali a artata. Si ɓe noddi a arata, si nawni a arata. Bal ko ɓuri heewde kon e jofooɓe hannde, ko yahu jooɗo ton jokka haaju mum, hanana fure maɓɓe heɓike, immo ara non ndaara fure on. So a araali neene ma no wuuri ɓe faala ma yiide. A araali ka ɓe yiwri ɗon. A araali ka ɓe nawni ɗon. Tawi ko tuma ɓe maayi hay so a araali. Parce que hannde kadi naka maɓɓe wonda arde. Ko ka goɗɗo goo wonda arde, ko haaju ma wonma addude. Idan, haray ɗum ɗo ko huunde nde tawata ɓiɗɗo on no haani wattande ila. Tuma kala nde ɓe noddi mo, hara o nootto ɓe. O nooto kadi o ara hara himo welti. Idan, wano non kañum kadi, teddingol weldiɓɓe maɓɓe ɓen e siɓɓe maɓɓe ɓen ka ngurndan maɓɓe ɓaawo mayde maɓɓe ɓen. En anndi goɗɗo arno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓay o nanii ko Nelaaɗo maaki kon, o nanii ko Alqur'aana wi'i kon, fii ɗoftagol neene e baaba e moƴƴere ko woni e muɗum kon. Ɓay o nanii ɗum, o jooɗi o miijiti. Ko yimɓe rerɗanɗo ɓe moƴƴere. O tawi kanko tigi tigi on ndeɗo moƴƴere o yi'i Allah no heɓira nde. Ko neene makko feƴƴiniino, ben makko feƴƴiniino. Jooni non o nanii ɗoftagol neene e baaba ko huunde moƴƴunde, no wondi e baraaji. Qur'aana jippike taccindiri ɗum e rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. O dogi ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wi Nelaaɗo, neene an e ben an feƴƴiniino. Ene no woodi e noone ɗiggere, noone ɗoftaare, ko mi waawata waɗde han jooni hara mi ɗoftike ɓe? Nelaaɗo maaki, hii. No jeyaa e ɗum du'anagol ɓe. Si a du'anike ɓe ɓaawo nde ɓe maayi, hara a ɗoftike ɓe. No jeyaa e muɗum insinanagol ɓe, tawnagol ɓe Allah yaafuye. No jeyaa e muɗum hunnugol ahadiiji ɗi ɓe ƴettodanoo ɗin. Kamɓe e goɗɗo ɓe ƴettuduno ahadi, mayde waɗa vertisata. Ahadi ƴettiiɓe hakkunde mum ahadi ndin timmaali. Yaha, kaari an e baabe an ɗon haldunoo huunde. Haray ka haldunoɗon ɗon no ɗon. Ɓe maayi kono ɓiɗɗo maɓɓe on no ɗo. Ahadi ndin ni timmay. Si ko coggu ɓe haldunoo, tawi ko kamɓe woni yeeyude, yeeya prix mo ɓe haldunoo on, hara a ɓeydaali, a uytaali. Kono na immagol ara. E ɓe mawɓe wino yeeya on ɗum, kono noon kamɓe wonno ɗum, minen men wowlano ɗum dey. Ɓay noon ɓe maayi, haray hannde kadi ɗum ɗon firtike. A anndaa ko wiyetee ɗoftagol neene e baaba. Ɗoftagol neene e baaba, si ɓe maayi, hiɓe ƴettoda ahadi, ko ya hunnu ahadi ndi ɓe ƴettodanoo ndi. Na ya firtu ahadi ndi. Ko a yeewi e prix mo ɓe accunoo on. Si tawi kadi kamɓe goɗɗo ɓe haldiino prix huunde, soodidugol, ko kamɓe wonnoo e soodude, ɓe haldi haa ɓe fotti, tawi ko hoore ndin ahadi ɓe maayi, ko ya ndaaru, si tawi hiɗa mari feere, sooda ko ɓe haldidanoo kon, hunna ahadi ndin, yani ko ya hunnu ahadi maɓɓe ndin. E honɗum kadi, e jokkugol enɗan ɗan tawata ɗan amara enɗan sinaa senngo maɓɓe. Yani jokkugol siɓɓe ma ɓen, en anndi haray ko wiyetee kon jokkugol enɗan ko huunde nde tawata en aroy yewtude ñannde goo fii mayre feere tun darsu on. Ɓay senndindiran en kadi jamaa on, ko honɗum woni jokkere enɗan tigi tigi. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani en, "Laysa alwasilu bil mukafi'i, innama alwasilu man idha qata'a rahimahu wasalaha." Nelaaɗo maaki jokkuɗo enɗan wonaa neɗɗo yoɓoowo, jokkuɗo enɗan ko mo tawi si enɗan makko ɗan taƴi o jokkay ɗan. Yani ko on mo tawata so okkoraaka hatta o okkora, si o yahaaka ka makko hatta o yaha, si o nawni o ndaaroyaaka hatta kanko o ndaara heddiiɓe ɓen, si ɓe yahaali haaju makko hatta o yaha. Wonaa siga susuuji wonaa e moƴƴine ɗin hannde. Waɗugol kaye bolonda, inna kala mo yahaali ɗon haray haaju makko yahataake, kala mo yahaali ɗon mayde makko yahataake, kala mo yahaali wertaali ɗon o wertantaake hay huunde. Idan tigi tigi ɗon no labaa, kono noon ko fii rerɗingol, wonaa fii taƴugol. Si tawii ko fii rerɗingol jamaaji no ɓe arira, suusina ɓe argol ngol, wakkilina ɓe argol ngol, ella alaa e muɗum. Kono wota ɗum woni wasiila, si tawii ndaaraama oo ɗoo neɗɗo ko ronkuɗo feere, imma ko hakkil kin o woni alaa. Ɓay so neɗɗo no alaa hakkille, o anndaa ko nafata mo. Eyi, maa ko lannda ko woni o mara. Maa ko jahal yaheteengal ngal woni no woɗɗani mo. Ko ɗum taha ɓe jamaa on jokko e makko, wata ɓe ɓay kanko o jokkaaki mo, men jokkataako mo. Si tawii a wii mo jokkaaki ma, a jokkataako mo, hara na enɗan wonɗaa. Enɗan ɗan Nelaaɗo maaki, ko woni enɗan wonaa yoɓindirgol, ko tawa so a okkorii lan mi okkoto, so a yahii ka mi yahay, si mi nawnii a ndaari, si mi nawnii a ndaari lan, so a nawnii mi ndaaroyte. Amma si tawii ɗum wonaali mi alaa waɗde, Nelaaɗo maaki nan on jokkere enɗan nden. Jokkere enɗan nden ko on mo tawata si hay si enɗan ɗan jokkaaki makko, kanko jokkoto e maɓɓe. Idan, ko dambugal yaajungal ngal jogii nafooreeji ɗuuɗuɗi. E ñande goo, inchallah, taway ko ɗum darsu meɗen on. So tawii balɗe no heddi. Idan, haray e jokkugol enɗan ɗan tawata ɗo neɗɗo mara enɗan hay fus si wonaa senngo maɓɓe. Ɗum ɗon jeyaa e ɗoftagol neene baaba tuma nde ɓe maayi. Ɓe maaki e teddingol weldiɗɗo maɓɓe on. Ikramu sadiqihima. Hiɗa anndi baaba ma e goɗɗo no weldunoo. E feƴƴini, mo yaha, mo teddina on, okkora on, ɗum ko jokkagol e ben ma non. Seede muɗum, Abdullahi ibn Umar, radiyallahu anhuma, e kanko Abdullahi, ñande goo himo waɗɗii, himo yaha e laawol ka buruure, himo wondi e jamaawi. O ari, o fotti neɗɗo fulawa ka buruure. O ƴetti kaalaare makko nden, o itti, o jonni on ɗon. O tippi e hoore babu makko kun, o noddi on, o wi'i, "Ƴaw ɗoo." On ƴawi, o wi'i, "Min okkiima yo." Allah. Fof haawi. Ah, an hiɗa waawi ƴettude mbabba ma mban, ƴetta kaalaare ma nde, jonna o neɗɗo buruure mo anndaa hay fus. Ɗum no seppa ɗo, sampa ɗe. Ko waɗanɗaa ɗo? O wi'i, "Inna aba hada kana sadiqan li Umar." Allah. Isma. "Inna aba hada kana sadiqan li Umar." O wi'i, "Ben oo ɗoo." O inaali oo ɗoo dey. O wi'i, "Ben oo ɗoo e baaben an Umar ibn al-Khattab hari no weldi. Jooni no mi moƴƴori e makko, kanko ɓiɗɗo on, sabu ko ben makko e ben a weldunoo ko." Kono ko sahaabaajo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum ñentinteeɓe meɗen ɓe. Eyi, honto wonɗen e place ɓee ɗoo? Est-ce que ko ni wonɗen e waɗde? Idan haray no haani teddingol weldiɓɓe mawɓe maaɗa ɓen, teddingol ɓe no haani. Ɓen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe eɓe jogii no ko wiyetee kon jikke. Julɗo no haani heɓa ko wiyetee kon jikke. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yimɓe araynooɓe ɓen ka sonnaajo maɓɓe on Khadija radiyallahu anha. Fewndo ngurndan neene Khadija, ɓaawo nde o feƴƴini, si ɓen arino ka makko, Nelaaɗo teddinano ɓe sabu ko ɓe weldunoo kon Khadija kadi. Idan ɗum ko jikke. Haray ko ɗum woni nafata bani Adama. Bani Adama naati e ngun. Kuuɗe ɗen, konnguɗi makko ɗin e huuwondiral makko ngal woni bani Adama. Idan haray yo o moƴƴo e weldiɓɓe ben makko ɓen, o jokko e enɗan makko ɗan, e woni mawɓe makko ɓen no wuuri, ɓe maayi, wata o wenju ɓe ko neɗɗo jaɓu, kañum e neene mum e ben mum ɓe yeddondira. Ɓe wowla, wowla, ɓe wowla, wowla, pooɗondiron. Si a tawi hakkil maɓɓe ko ngoni ɗo huunde fewti fewndo ɗo, ɓe wii ko maa ɗum. Tawi fewndo ɗum a waawataa yiltude, e helle ɗum gasata, ko yaa tippito. E si jooni, ndaare, e ndaare ko honno gerdeten. Hara na ndaare oya. Anndi ndaare Pulaar no heewi. Pullo Fuuta no wiide ma en ndaaray, so tawi awa en haɓay. Ɗum no toon. En ndaaray jooni, en ndaaray ko holno huunde nden gasirta. Ɗoftoɗaa, wowlaa konngol ɓiɗɗo. Jooni gasi, en ndaaray. Yaha, so anndi tension maɓɓe on jippike, na a aroyi a waɗi ko weli ɓe, fewndo ɗon tawi fewndo ɗon so a yewti ɓe jentoto, anndi fewndo na yodde won ɗon, on tuma an kadi profita fewndo ɗon no yewta ko faalɗaa ko. Ndaarole nde huunde kaari, ɗum ɗon si waɗirano ni e ni e ni, ko ɗum ɓurano ene moƴƴande. Kono ɓay hara ene mo yiɗaali noon, min le ko ɓuranimmi ko yo mi yiɗaa waɗde huunde e ɓaawo ɗoftaare mooɗon. Mi yiɗaa waɗde huunde hara o yiɗaa. Kono noon min ko mi yi'i kon tigi tigi, ko mi tanƴini kon ko ni e ni o nafata en. Saa'iiji gon toon, so tawi fewndo ɗon hiɗa wowlude, kamɓe kadi ɓe wattina yila. Kono ko fewndo ɓernde maɓɓe nden ƴawi ɗon, ɓe wi'i ko ma huunde kaari, so a waɗaali ɗum haɗa na mi bamma, ta a darto fewndo ɗon, ta a wowlu fewndo ɗon, deƴƴu fewndo. So hina o wenje kisan, idan na ya jaɓu wenjon, fewndo ɗon an ko ya deƴƴu, kamɓe ɓe wowla, artoya, aɗa ko welta ɓe waɗa. On tuma noon jooɗɗa yewta ɓe doy haa ɓe yi'a ko yiɗa kon, huwondiron. Idan haanana ɓiɗɗo o wenjugol neene makko, ɓe jooɗo ɓe wowla haa ɓe sonka, haa ɓe yeddondira, haa kawtuɗen ana ƴeewa ko honɗum woni ɗo, e ko kaari e ben mum woni sonkude. E ɓiɗɗo perduɗo waɗi ɗon kadi. Kaari e ben mum woni sonkude, ko kaari e neene mum woni sonkude. Oye, taara moƴƴanaali ɓiɗɗo o. Idan haray ɗum ɗon haanana kañum ɓiɗɗo on waɗugol ɗum. Kono noon kañum kadi, haray en anndi no jeyaa e ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki kon. wondema no jeyaa e bakkatuuji mawɗi ɗin, nde neɗɗo yennata neene mum e ben mum. Wano tawiri noon, neɗɗo on no yamiraa ɗoftagol neene makko e ben makko, wa kazalika no harmi e hoore makko, wano beere harmirani mo noon, wano zina harmirani mo noon, wano riba harmirani mo noon, wa kazalika no harmani mo ƴaggalngol neene makko e ben makko. No jeyaa noon e ƴaggere nden, yennugol ɓe. Ñande goo ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani sahaba en, ɓe maaki no jeyaa e ko ɓuri mawnude e bakkatuuji ɗin, nde goɗɗo yennata neene mum e ben mum. Sahaba en hakken ko konngol ngol woni koɗol e maɓɓe. Ɓe lannditi, e Nelaaɗo, ko honno neɗɗo yennata neene mum e ben mum? Anndi kamɓe ɓe anndaa ɗum jaka. Ko honno neɗɗo yennata neene mum? Yahya ni yalli neɗɗo no yenna neene mum e ben mum. Nelaaɗo maaki, ko si tawi woni on tigi yenni baaba goɗɗo, o yennitike baaba makko, kanko yennuɗo on, maa o yenni neene goɗɗo, o yennitike neene makko. Yani ɗo holli gadi kamɓe anndi ɓe anndaa goɗɗo no fewta neene mum maa fewta ben mum, mubasharatan o yenna ɓe. Kamɓe ɓe anndaa ɗum no waɗa. Hannde noon enen ɗe yiide ɗum. Goɗɗo no darto fewta neene mum yenna, direct. Idan bal hannde eɗen anndi ɓiɓɓe buy no woodi ko neene, si tawii ɓe faalaama yo goreejo maɓɓe on hoolo ko ɓe wowli kon, ko ɓe huɗor yennugol neene maɓɓe, maa ɓe huɗor yennugol ben maɓɓe. Ko ɗum ɗon ɓe goonginirta ɓe ko ɓe haali kon. Si tawii fii yo ɓe jaɓane ko ɓe wowli kon hakkunde yirde maɓɓe nden, ko si ɓe yennii neene maɓɓe, ɓe inna ɓe huɗoto baaba fenɗo, maa ɓe huɗo neene fenɗo. Si yehii haa ɓe wowli ɗon, aɗa hannde kadi hattii. Mi sikka haray ko soobee woni. Yenni neene ma e ben ma haray a perdi. Idan, yennugol neene mum e ben mum no harmi ka beere harmi ɗon, ka zina harmi ɗon, ka riba harmi ɗon, ka piiji heddi ɗin fof harmi ɗon. Idan, haray jooni noon si a yennii neene goɗɗo, maa a yennii ben goɗɗo, wonɗo o wonɗo, hay si ko feetuɗo. So yennii neene ma ɓaawo nde yennuɗaa mo, haray a yennii neene ma e ben ma. Parce que ko an fuɗɗii. Idan, haray en antinay siɓɓe men jenti ɓen, ko fottengol en FM ɗon e jentaade, e 102.9, haray inchallah subhanahu wa ta'ala, en accitay antenne on ko raɓɓiɗi nde tawnoo hara émission en fuɗɗirma hannde ka retard seeɗa. Haray ɓe nodda e ɗi numéro ji ɗo, 657 62 62, maa ɗum 664 87 49 58. Si tawii woni no woodi ko ɓe lannditoto nder nde ɗo yewtere, haray ɓe lanndito. Si tawii kadi Allah, inchallah, continue haa saa'i men o yona. E haray ko hono noon, eɗen anndi. Assalamu aleykum. Naam, kamɓe. Ba Mamadou Wuri, naam. Alhamdulillah. Amin. Ala Allah ko baraji moƴƴa. Amin. Hara miɗo welti. Kono mi faalɗen maakude o. Ah, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. On jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Homɓe, honto wonɗon? Ah, ko min ko Alaji Mamadou, wonɗo Belgique. Naam. Ah, ko mi o, walla, ko karbo ko majji ɗon kon, exemple goɗɗo waɗi ko quartier amen ɗo. Ah, goɗɗo biɗo ɗo, babe mum en itti ñiire nde, ɗum ɗo na yendugol ɗi, ko biɗo mo itti ñiire. Mais ndi ndi sukaɗo giɗo ko quartier ɗo ñiire, ko kanka mo ɗukkira. Goɗɗo kanka biɗo mo remban ɗo itti ñiire ɗen fof. Ah, ko ɓesnande mum, goɗɗo waɗi mawɗo mum hedday. Al jazaa min jinsil amal. Ɗum ɗo ko tosoki, ɗum ɗo ko tosoki ɗin noon, mo mari ko ɓuri ɗum janndude. Ah, ɗum ɗo ko haqiqa. Mo piyi ben mum ma piyi nene mum, mo piyi ben mum ma piyi nene mum. Wona yer konko ɓe ɗon ɗum heɓata, on teɓa ɓuri ɗum. Bal hiɗen anndi e ari e qissa, ñande goo neɗɗo ƴettuno ben mum, tawi o yanngodi e maɓɓe, sunjudi e maɓɓe. Ɓay ɗen anndi nayeejo no metti fii ko uyti ɓanndu ndun, kon uyti e hakkil kin. Idan, o sunjudi e mooɗon haa o ƴetti mo, o naɓi ka buruure hawkugol. O naɓi mo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe? Ko Mody Abdoulaye wonɓe Afia. Naam, ko honno faalɗon maakude? On jaaraama, meɗen weltii. Yo Allah weltano en. Allah mi wono nani jam. Allahumma amin. Miɗo faala lanndagol fii o ɗoftagol mawɓe ɓe. Jooni si mawɗo ma woni tawi jooni wono musiɗɗo ma no faala ƴettugol dewgal bonngal. E tawi nde dewgal bonngal wono honno? wono goɗɗo jaasondira e goɗɗo, o heɓina mo. Oyna mo faalaa mo jombude. Jooni, mawɓe maa goo inna wondema ya yaw taweɗaa fii humungal dewgal. Woni a jaɓaali tawegol ngal humugol ngal dewgal. Haray ton ko honno ton kadi woni? Iyo, no jeyaa e ko yewɗen kon ka fuɗɗoode, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ɗoftagol alanaa e tagaaɗo e yeddugol taguɗo on. Neene e baaba ɓe ɗoftete e yamirooje maɓɓe ɗen, ɓe ɗofte e haɗooje maɓɓe ɗen, haa ɓe yamira ko Alla haɗi, maa ɓe haɗa ko Alla yamiri. Si tawii ɓe haɗii ko Alla yamiri, ɗoo hara naa kamɓe salaniɗaa, kono non a sustaa Alla. Si ɓe yamiriima ko Alla haɗi, wonaa kamɓe salaniɗaa, kono non a sustaa Alla. Naam. Ko Alla kon no ɓuri ko maɓɓe kon. Naam. Kono non ko ɓeyngu maa kon, e ko ɓiɗɗo maa on kon, e ko maa on kon an, no an kadi ko maɓɓe kon no ɓuri ɗum ɗon. Naam. Yani si ɓe faamiri nii, on haɓataa goy. Faaminɓe wondema si tawii woni ko Alla kon e ko maɓɓe kon, hakkunde yamiroore Alla nden e yamiroore maɓɓe nden, si lutondirii ko ko Alla kon ƴettetee. Amma si woni hakkunde yamiroore maa an, maa yamiroore ɓiɗɗo maa, maa yamiroore ɓeyngu maa, e yamiroore maɓɓe nden, ko yamiroore maɓɓe nden ƴettetee. Ko maɓɓe kon no ɓuri ko maa kon, kono ko Alla kon no ɓuri ko maɓɓe kon. Idan haray kamɓe kadi tanƴinaaki ɓe saloto ɗum, bal ɓe jaɓay, ɓay kamɓe kadi ko ɓe julɓe, hiɓe anndi Alla no senngo dow fuu. Idan ɓe jaɓoytaa wiide kamɓe tigi ɓiɗɗo maɓɓe waɗa ko haanaa kon. Haray si tawii on tigi ko salii yahude waɗa kon ko ko Alla haɗi, haray ɗum o maraa bakkaatu e muuɗum. Naam, salaamu aleykum. Albarka on jaaraama. Eyyo. On jaaraama on kadi. Naam. Haray fuɗɗino qissa naane. Mawɗo goo, goɗɗo goo ƴettuno mawɓe muuɗum, baaben makko o ƴetti ɓe, o naɓi haa ka tummbu buruure. Assalamu aleykum. O naɓi ɓe ka tummbu buruure, o liɓi. O hokkiti. Mawɗo on ndaari mo jali. Mawɓe wi ari, o ari. Ɓe wi enen, a yii kaaduɗo alan ɗo? Ɓe wi ɗo mi adduno baaben am mi hawti ɓe. Allahu akbar. Torike ma nattoranta ɗum luttuka me'en. Ko waɗi sa naɓaali lan, nattaali lan acciran ɗo min kadi, ka mi adduno ben an ɗo addi lan ɗo ka. Min kadi sa nattaali lan an kadi goɗɗo addoyte ɗo janngo. Jooni fiita ɗum luttu, yen, wata accen ɗo. Naam. Yani ko honɗum ɗum holli? Ko wondema piiji buy hannde mawɓe ɓen no hawrude e mum ko dimɗe golle maɓɓe. Ayi. Ɗum kadi. Ayi. Naam. Monsieur Jean. Salamu aleykum, alaa toon? Jam toon ko Mamadou Samba Dixon. Naam. Honno faalɗo maako de? Ah, ko lanndal mi marɗo. Naam. Ene yana e woɓɓe ko no wiya, wo du'anagol mayɗo wo moƴƴa. Woɓɓe kadi inni wo payku wo du'antaako mawɗo. Ko ɗen lannde ɗon ɗiɗi mi faalaa. Ka kafe hoy nan ɗon ɗum ka juulirde. Ah, ka kafe hoy ɓe nan. Kono na ka juulirde kadi nan ɗon ɗum ka. Ɓen ɓe payku wo du'antaako mawɗo, ɓe jannguno hadiise wo, ko hadiise ɓe janngi. O, han ko hadiise seytaane noon, na hadiise Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Aray ɗum ɗo wonaa no woni. Du'anagol mayɗo ko huunde haanunde, paykun kadi no du'anoo mawɗo, ɗum ella alaa e muɗum. Mo inni no mari hadiis wonde ta paykun du'anoo mawɗo, ɗum na goonga makko noon, taw feno baka e Nelaaɗo e wolfaade makko ɗen. Eyi, haray ɗum ɗon wonaa no woniri. Neɗɗo fof, neɗɗo du'a mum no jaaba. Woni payko woni mawɗo. Haray, inchallah subhanahu wa ta'ala. Eywa. Haray iɗe wi'a jama on toujours haalaaji ɗin ka hoore laawol. On tigi ko wano ni ɓeeɗo warri ɗo ni, ko on tigi hoccuɗi lanndito, wonaa yo hoccude tun o gollira. Way, naam. Ɗum ko hakkil moolanaaki noon. Naam. So nani haala e hoore laawol, wonaa ya hawku ka few. Kono noon kadi wonaa ƴettu ka 100%. Waaw. Ko a ƴettu jogoɗaa, lanndoɗaa, est-ce que ko ko wowlaa ɗo, ɗum ɗo, ɗum ko goonga ni ka ko fenaande? Si tawi a anndaa, ko ni warreten ɓeeɗo warri ɗo ni. E Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude joddi. Inchallah subhanahu wa ta'ala. Idan haray ɗum ɗo no holli wondema o qissa men ɗo, ko holli ko wondema haray, neɗɗo on si o ñawlinii bone, tentinii hakkunde makko e mawɓe makko ɓen, sikke alaa arte. Si a ƴagganii neene ma e ben ma, jooɗo sabboɗaa. Kala ñande heɓuɗaa ɓiɗɗo, ka rewnuɗaa neene ma e ben ma ɗon, ɗon rewtinay ma. Idan ɗum ɗon ko njoddi ndi tawata yaatataake kala, ɗum ɗon jeydaaka e bakkaatuuji ɗi. Bakkaatuuji ɗi hara no winndi waali feere. Idan ko wano noon kañum kadi ɓiɓɓe ma ɓen artay rewtinde ma ɗon. Ɗum waɗa e wasiyo yimɓe men fuu, kala yo eto annda e ɗoftagol neene e baaba wonaa aada, ko dewal. Naam. Ko dewal ngal Allah waɗi, ko ya waɗu ɗum parce que Allah no yamir ma. Ɗum no fawi e hoore ma, wano julde fawri e hoore ma, wano horugol fawri e hoore ma, wano hajju fawri e hoore ma. Ko ya gollu dewal ngal hara ɗa welti, hiɗa tenande nene ma e bemma, ɗa yanganade ɓe, ɗa andi ko moƴƴi ɗa marɗa nder ton. Inchallah subhanahu wa ta'ala. Kadi wona neɗɗo andi tuɗo waɗanede. Ɗon andi ɓiɓɓe buy hande, si torike bemmum ma, torike nene mum pihum gotum, ɓe waɗanali kun ɗum ɗon, o mettinay ɗum, o jogitora ɗum, wasi ɓe meeɗa ha hande moƴƴade makko. Ɗum ɗo kadi na neɗɗankeyagal jeeya. Nene ma e bemma waɗanino ma, ɓe moƴƴike e maɗa. Si tawi ɓe ronki feere hande, ta yejjiti wonde goɗɗum ngo feƴƴino. Wona ya ndaara ko ɗum ɗon tu pihum gotum ko heɓali kum ma piiji ɗiɗi. Si ɓe jaɓanali ma pihum gotum, ɓe jaɓanino ma piiji buy, kono buy e yimɓe ɓe no jeeya e jikku muɗum, kamɓe hunde wotere bonde monte moƴƴireji feƴƴuɗi ɗin fuu. Wona noon haani hakkunde yimɓe ɓen. Idan ko ya ƴettu moƴƴireji ɗi yimɓe waɗanma ɗin, yi'a ɗin ɗon, mawnina ɗin ɗon, ƴetta bone hen ko yejjita, idfa billati hi ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa, ka annahu waliyyun hamim. Ƴettu bone on, yoɓɓitira moƴƴere. Sa waɗi ɗum, inchallah subhanahu wa ta'ala, a heɓay nafoore. Haray mi annda so tawi no woodi, haray ko onon kadi ko watta toon, wasa ko jama on. E kadi ko honno wawi tan heɓirde ɗiɗo hitoji ka yaasi, tentini ka internet, wonde mewɗo ka yaasi ɓen. Haray ko fi honɗum wolirten ɗum ɗo, ko wonande jentotoɓe ɓen, haray ɓe wawi, ɓe mari siɓɓe wonɓe ka yaasi. Ɓe wawi jonde site ji ɗi won ɗin tawata ɗin, ɓe wawi heɓde ɗi yewtereji, ɓe jento, ɓe naftora. Sabu eɗen anndi yimɓe men wonɓe ka yaasi ɓe nokkeli goo, haray ɓe hawti na e leydi julɓe ɓe woni. Kadi haray heɓugol waajo kala han, so tawi woni ɓe waawi naata ka téléphone maɓɓe jento ɗum ɗo, ma ɓe naata ka ordinateur maɓɓe jento ɗum ɗo. Haray so tawi ɓe heɓi ngol laawol ɓuray ɓe nafude, hara ɓe wonani yimɓe weddiɓe haa ɓe ronka e ɗaccude dewal maɓɓe ngal. On jaarama, on jaarama, o weltanaama. Haray leer men on ko yoni ɗo. Leer o yoni, haray ɗo ko site ji ɗin tun mi jonnata, haray ka YouTube tun on tigi yahata ka laawol kisal. Ma ɗum o nodda ka numéro ji an ɗon, ɓeyda mo data yande ɗa haray radio on ko leer, 664 33 06 56, ma ɗum 628 08 87 07. Ɗo kala ka on tigi woni e nder aduna on, si mo faala hendade ɗum ɗo, o wawa hendade hen henya ka appareil makko, inchallah. Shukran, jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ en ɗoftiɓe nene e baaba. Hara wona nodditiɓe, inchallah, haray en yontere hande kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.